kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station gaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko ciodda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken ciodda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station gaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndamma kape hokaton Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody Jeben galen bel toro den der galleji men Koorka Thierno Mody Allo mbawden wonne men cere yewen Koorka Thierno Mody woni jewti di do me Koorka Thierno Mody Koorka Thierno Mody ma Koorka Thierno Mody ari yewtude leñol fulbe e findina ne hirjina de weltina bitali ne itayewende Koorka Thierno Mody jeben yalen mel doro den der galleji men eske Allah jo Allah hew baw Koorka nenin ko hedde Koorka timan hay balde tati to ngon mi do hay mbudu mi jogaki habi mi hettanan bo hay haaw mo nyota nenne kid mi hettanan dum gertode pompiter kam mi halan taw min kay korkam ka min mi famani min manda kam kudad manda kam jabbudo liggey janan ngandum so Allah wadani gi revenir ma sofde so Allah wadani revenir so fa trop te do ngon mi do hay mbudu mi jogaki mi anda fof bopon mi noddude mi halna mo situation do kam daoudo kam mi waaw mo noddude sabu kanko lubi kam galle kanko rek kam 125000 euro non woni koy 125000 min de yalla wol Allah woni ballo yalla wol ngannu hikka jogori soft de hikka kam ci al no he sutura Koorka Thierno Mody alhamdulillah rabbil alamin gija ana ngorda dem tan alhamdulillah wallahi ko jamdi adno am do en hande de wonno han kadi gon mu koy hebade ay mom mu koy hebade ko yidde faadu fuura sallahu alaihi wa sallam bokki saram ko inshallah jabi inshallah de wonno han kadi de joni Koorka deja han kadi mayi yimbe fay koy julde sallahu alaihi wa sallam dum jey sababu bi ñom arganon mi wayondire mo don fof kade ko chagalal le nela do gilalal di kam do faad ñallagal hande ko jam tan jimi do dum non kadi ko yettralla ne fi eden nyaago Allah kadi yo Allah watane dum no mo wuri ya ko walle nyaamu rasul amin ya rab dum jey sababu non jabbum koyde bimi mardo mahmen ba wayndir ndetan yerti mema yirima fahi mi tamini bo kitaram ko inshallah sallallahu alaihi wasallam hatta non ko heewi kewe hakkune men ene dido e Koorka ka wona ko non way min mi wawa ma anji wallahi no wodi Allah faw may lawol jam allahumma amin fahi bo kiker ba ka ton boy ala inshallah anani inshallah ba ka ton boy inshallah way julde yonta nya am biya julde e kure ngom ko yeteral wallahi way hayta juli no Dakar ke ala ko bonna yelti me man fe dum je sabab no bim yom arga en on saha kadi mi nodduma mi nodda abadira gel men gel do woni khalid mahmen bawo joddade jewtiden de wonno mbeda andi ko badira do modde kadi ko neddo mo gananda hore ma ko sehilam Allah na waddi min gile ngari do faade nyallagal hande Allah na waddi min jon non sa yi mi jabbi koydam pular do ha mbawen yewtidde Thierno Mody wotakile ma e baade Thierno Mody wotakile ma e baade
watakile ma e baade kongol ma hanki e won kongol ma hande ko kalam da gile e bamukene wuri yo won ko jogi da ha do jontu kalten do yidi cerno mori harta jam taw fatan para halde o do kalid wala hay cedele gore kadi Allah han tagi mbeda hala mi halden sababu wonde amin gondan no wallo ko min sihile be ala kal ma ko jime mako ko mi nyaagidum sabi Allah te hakkul mo ke cugulen gel bada fer dum yawta annen non kalid tinnuda e kawma ayyani bamma ko konko jida gila laduma juudum ko haafaade nyallagal mok hande koy mako gonduda ko mi nyaagirma sabi Allah ne la e sabi ciglegal hakkul men mi yida non yaade fuura mi nan ton ko metti wala nan ton ko musi ala ni kala mago te cerno modi ko mi nyaagido mo sabi Allah ko bimam jinjon ko mbada fere hakkul mo ke suko debbo dum iri min kale dum ehnanno nda nedo anyata baade min say ñene min dandido accrochage fof ñene min lawondirdo fof ko batte liggey nda sagata jontudo liggaat sali liggaat on don welani on bawrata taw ko taw ka nedo gong sawna nedo gong no aro baw yawru ko min kam nedo gong dum mi jabata dum won goto mono mo matta repetata watta dum repet sabe Allah mi yida ada wada hen insist way min mi joganaki mo bonande sen avan nda o so diwi hande tammi diwal kala takam cukunya vota kam wallahi ne wot problème men kay kala j'aime pas travail kemin j'aime travail wallahi ne wot ni problème wallahi yo ni j'aime pas travail moi j'aime travail dum day min beldata bawi normalement on patane halde ni mor fawa hen dal ko kalda ko minani mi jabe te kadi kaam kanko jinnaram tan waato woni wallahi no wodi wallahi minen ala haydar ko jaggal mo ne mor wi ma kaaw te won ko matma me galle ko matuma wallahi ndeysa yarro dam jaabata wallahi ndeysa yarro dam kadi sab Allah ina wallahi ma sha Allah te ko heddi ko kadi on pour hakkunde men nen on ko fuddi no moftude seeda alhamdulillah min non tawi mi be njuri ma do dum alhamdulillah hakkunde amen min baawo min dara bennene ey mi yarli ma mi yafim affaire nenne kam après en caldita hen après en caldita hen ndamin bingelam gel wana bingel condamné ada won dewle ganda ko condamné rendina mino wana bingel condamné dum non mi yarli mo mi yafmo yo po ha nyene won ha julde yawt caltena affaire bingelam gel damin mi jibinando denninte denninte do condamné hay dum no moji ba tanka jabi yarli mo ma yafi mo an jabi yarlade mo yafade dum don ko yettral ne feewi yarli ma mi yafi dokundire yarli ma mi yafi yo alhamdulillah yarli ma alhamdulillah war way cedo moji war way yarli ma mi yafi war way jak ko puddida ko renninne pour reste dingelam ngel yilo jakarta mar mata de tiak hay dum no moji nda hande ko konnennina ta soliri sa referi haydum no moddi awara vid wana haydum no moddi haydum no moddi dum non a jaram Allah jaram dum non mari beden ya on jaram wala jaram Allah wala di telefo mal on jaram ndesan mi sermini bokki taran ko ye ndesan porka cerno mo ha neni julde ndi ari de wonni ko yawde wallahi julde ari apa baba danto wala an julinde ayride e julne sari tanto amen ha joni mi yaani wutti mi yaani dara ala no moy wana priorite kam woni ko podden ko nyamde ka fami ko soni ma take ha podan ko dani tan dani ki tan soda wala u dafa jor wala ko maji ma ko salaam alaykum salaam halelu assel ay tambe mo nta gog na men non bodo sohlo noma ko jam way ko jam alhamdulillah ne jam boy wiro mini mi noddat kaam kono tawde ala hawdi ni mo mon do leli te nenene nani ala do joodi ko jinnom haalde ko mi haala yeso mon onon fof nanu eh parce que won decision mu jettumi te mi da hay goto nangam gimmi tan mo gokkon mi wara do eh parce que gogo mo gonnirmi do e odo galle mi jiwi ham jiwtindim natte yotte te kala no way ware kaam ko jinnaadam te ciormaami ciortumaami min gondi ɗo min mi natti ɗum waawde par ce que sa ƴewtinima jam ala e galle te hay goto saabaaki ɗum mo wona min jooni noon ƴettunomi décision woni mi rutto wuro somi yehi wuro
mi joro ton ha hala ka gas ha jam atay galle he pour way don bum yidaade liggey goddo mi joro mi hetto ton alhamdullilah parce mi jeewi jeewtim gongolam Dakar do ala ko firti bodo yarlo manum bodo yafuma gogo kala ko men ma wadde galle he bodo wi ma jarlo da kam yafa da kam joro dal mi yetti decision bodo to wora or ha is non kali sai non ganna kam yarna kam anani an galle ko galle ma kali mi yora ma ya mi dawna do fu fa ya ya la to sa ray mo na hal mara na ko badra ka ma sa ko dun fu mi do ko dum te ay ha kal na al ko ta dum kali do ko ati mi ni mi da ja ko say to nga ci da kan wala nawrat kam men men kalu telephone so ala jabi men kalu telephone no me jodo rek jodo kalu be do ko halu njurum tan kala wana be boy de ma way initiative mo jottu daw ko initiative jot an nedo fof kam no yidi salmino re koreji mum hande kalu wi an man mayata kallo mari ha fotan salmino re koreja dum ko woni hen min no ngonir mi kawmo non kawra makko ngonir fut oro nit do no ngor kalta yata heno te on nanane der hala makko o wi o mo way bom so yittim don yilo ligge wadde amen tan is kalil ko ide jodo mo jettudani sa min gam sa law lambo debi sa re mamoud ko pomi du mama sa yittim sa dañi ligge ma sa wayru do inshallah kala tam sa waton 3 ans 4 ans 5 ans ara way atul chalminame Allah jarama jaram weltima comme no mbiru dani tan taw so Allah jabi mo mo pone hakille weltima inshallah weltima joni gam tawlo wo hedde korka nati hewa ngimmi tan suu mi njuli korka ha pare ha fawi hen hay suno ko wala sa mi fada tan yimmi njula taski mi njula no taski su njuli korka mi njuli taski ha pare comme sa mi jewo no njaru mi wuro so Allah kare dam rawno ni waziyati Allah rawno waziyati amina rawno tikum ko handi nyaata sera mi ma fat kum dar are après ça non suu mi njuli korka e taski do arno pour waynale mon gila lawta kare ana wana jato o gal min ni njida njaa ana wana jato o njida ni njaa so ya ya inshallah nen ya nan après chom chom ni pour ngoma na ngam dina garna da ha inshallah ngam la ya ko ba jaram ana jara rabbi de mojo ne mi da ngodida min min kam sai mi yewne kape hokkanno on Koorka Thierno Mody do e Piindi TV Koorka Thierno Mody kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji edeka a sodi gasoil do ponoda yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangen ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbem na ngurdamma